Babu 330 ka Riyadu Salihina, darsu 1. Karahatu, añagol, tasmiyatul inab, karman. E innutugol inabuuje ɗen karman, kadi woni cecce ɗon. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, wi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maaki, la tusammul inab, wota on wi'u inabuuje ɗen al karma, karma. Fa innal karma, annde karma, fa innal karma, annde karma, al muslim, ko julɗo. Muttafaqun alayhi. Wa hada lafzu Muslim. Wota on wi'u inabuuje ɗen karman, tan wowlu ɗum. Annde karm ko teddungal nun, ɗum ko julɗo. Wi'e inabuuje ɗen inab. Taɗe moƴƴu haa wi'on ɗe karman few. Wa fi riwayatin fa innamal karmu, annde ko wi'etee karmu, teddungal, qalbul mu'min, ko ɓernde gomɗinɗo. Wa fi riwayatin lil Bukhari wa Muslim, yaquluna, hiɓe inna al karmu, karmu. Innamal karmu, annde ko wi'etee karmu. Wonaa inabu de, ko ɗe moƴƴi wo, ko ɗe moƴƴi ɗe wi'etaa ɗe karmu. Qalbul mu'min, ko ɓernde gomɗinɗo. E hadis 1750, 1750. Wa an Wa'il bun Hujr radiyallahu anhu, anin nabi, ko ƴetta annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, la taqulu, wota on wi'u al karmu, ton wi'u inabuuje ɗen karmu, walakin kono qulu, wi'u al inabu, wal habalatu, e habala. Rawahu Muslim. Al habala bi fathil ha'i, sabu ko ha on waɗa poccal dow, wal ba'i, e ba on, wa yuqal, no wi'e aidan kadi bi iskanil ba, sabu waɗugol ba on kowal, inna al hablatu, no selli habala, no selli habla. Wallahu a'la wa a'lam.